jabbordirde Pili TV koye Guédiawaye kono kadi koye Médina Gounass caggal nde ñalamu ɓe cuɓi ɗum ɓen ɓe ganduɗa ko mawɓe yaaduɓe maire mo Médina Gounass o gardiɗo Médina Gounass o kono tan noon ɓe dutti teddugal hano hannirta ni ko ɗo e Guédiawaye e Médina Gounass en beltanima yeeɓiyankoɓe kala e kuuɓal bandiraɓe Fuutankoɓe mi salmini on mi juurimi on hande ko ñalawma mawɓe kadi fotti kadi makki assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini on onon bandiraɓe arɓe ɗo debbo e gorko suka e mawɗo mi salmini worɓam jooɗiɓe ɗo ɓe mawɓe jooɗiɓe ɗo ɓe sa yi haydara dillaɗi min gullaɗi min gamani tan ko sababude mabɓe saabu ɗum koɓe hilifaɓe hongude ɗo amin gama ɗo e dow mabɓe tan ene ɗesi wadde o huuɗo kono so wonano ɗum hande sa ari ɗo bayde a naati ɗo ma andu tigui so Allah jaaɓi leegal ngal ene jagguma juuɗe 19 ene jinma ene kormima bayde a waɗi fofode haydara a heddare a waɗi taliji a waɗi lampaji a fewni baseji ala fof hande Gounass min mbiyete hande ko pari Dakar tabarakallah machallah minen hande moni fof hande siɗɗo Gounass ne yaño tan hande moni fof hande so eggi wiyata fay ko Madina Gounass minen Gounass nan amin jetti Allah amin jetti sernaɓe amen mi jetti kadi wonto potnomi fuɗɗorade ala noon mo yanata mi yetti chef de quartier amen mi yetti Ibrahima Ba chef de quartier mo alda e namdal o chef de quartier jiɗɗo quartier muɗum o chef de quartier sinno hande ko sago mum hande kala hande quartier fof hande taw ko quartier mum goni pee koni ha joni quartier ma jatirani caggal Seydi Ba a amanani quartier ma aɗa softi ala fof koni yimɓe mbiyatama koni mbiyata ko neɗɗo laamima ko wiya fof yo heeƴe mum Seydi Ba amanani suga amanani mawɗo amin juuro ceerno amen Siradio Kebe galle ceerno Ibrahima Kebe sernaɓe kamɓe hande jangguini min ne julde te kamɓe kolli min ne Allah rewrete e jama makko oɗo hande kala pewnande min hande ko Allah yoɓata ɗum ko kañum tan andi ɗum so ɗum ɗon ɓenni bayde ala fof ka waɗa neɗɗo noon ma won ko timminani neɗɗo wawa wadde fofof alay saago ko seesa yarete baydi so Allah wallima a jottima tema Allah walluma so Allah jaaɓi ayi ɓeɗo mawɓe moni hen fof ne foti wirdude Fatiha kikiɗe moni fof ne foti wadde hadara kikiɗe koni kamɓe fof ko sababude ma tagiɓe woppude ɓe gaari ɓe jooɗiɗo moni fof woppa ha hoora suudu mum so juuli gueƴe wirta arandi ɓeɗo mawɗo kam mo ñoɗoni fof ɓerde muɗum ne yo elo saabu ɗum so tawi a woni mawɗo a rewe neɗɗo tan ɓiɓɓe ma mbiyata ko yo ndewe e on ɗon Baba Ndiaye min ñaganimama Allah ko jiɗɗa ko e ko gonduɗa e baydi ko yo Allah wat ɗum ya barke laaɓa neɗɗo waɗanma moƴƴere baydi ɓinguel amen moƴƴel minen gila Baba Ndiaye ari tan min mbi minen leegal amen ngal ɗo Kinde Fall amin jiiɗi noon e daw kore e leegal amen ngal Kinde mbaɗa saaha fo hayso lewru e lewru fof gara e kore ɗe min mbiyanima ya addu mbuuɗu min mbiyanima ya waren haydara ya arta ƴeewa min tan jiyade min jooɗori honde fof ne waɗi ma won temedere neɗɗo ene jooɗo par alarba par altine par aljuma an ara tan aɗa ƴeewa min nana min belto sabu min mbiɗaɗa an woni debbo a woni dewɗo e baydi tan min beltani Allah min beltanima ɗum nane min jitta aɗa ara e kore ɗe amin belto hen ene wiye debbo goɗɗuɗo e bayɗo ɗe ari hande ƴeewi kore ɗe amin belti hen ko succé amen baydi sugaɓe nanɗo ha heewi taliji nana mbala ala fof ko waɗata sugaɓe amen nanɗo won dañɓe baguji ɓennani won dañɓe befe ɓennani a wawa waddude fofof noon koɗima Allah hayani hen fof so Allah jottinima tema Allah jottine baydi Allah jottin tuma tan amin ñaguima ne heddi base amen oɗo ñanden ko docteur eɓe gaare amen ɓe mbi
sippiro bannoɗo ɗo rafi ɓennuɗo ɗo o ko leegal amen ɓuuri heewde joni noon min ƴeewa wiya bassin o baydi wallumin e bassin o ndiyam ɗam e leɗɗe ɗe fof yo lelo e leydi ittanamin ndiyam ɗam waɗe filtré ko awete ɗon ko o moƴƴo so yimɓe ñaami waɗana ɗumen cella baydi e onon wonɓe ɗo ɓe kala koɗɗo yo haalat ɓiyum katta ɗe jeeyi ɗum ko baydi ko baydi jeeyi e Aliou Sall machallah yo Allah waɗa hen barke waɗa hen moƴƴere allahumma salli ala seydina Muhammad min woni coordonné hakkude Ibrahima Ba e rewɓe mawɓe ɓe e worɓe ɓe e eɗen ñaago Allah kadi nde Allah juunata balɗe mabɓe moƴƴina kadi battane mabɓe e kadi woni darde amen hannde ko daranade mawɓe amen nde tawno duwaw mawɗo walta ladde e eɓe gone galleji ɗi ɓe toppiri tan ko julde e wirdude e ñaganade men ɗum noon amen ñaago Allah yo Allah juunu gurdam mabɓe ha juuta ɓe ɓoyna ɗo ɓe jeesa amen ɗo kadi e nde tawno mawɗo kala ko mbaɗanɗa ɗum mbaɗanɗa ko hoore ma amin mbiya noon président Macky Sall amen ñaganoma Allah yo Allah hoybin dongal e monsieur le maire Aliou Sall e monsieur le maire Baydy Ba ene wayno président o ko Daouda Thioune ene wondude coordinateur amen Ibrahima Ba e monsieur le maire Aliou Sall omo waɗanno biyeji makka ɗi omo waɗanno jawɗi taske o totta sukar o totta maaroji o totta diwlinaji o waɗa ɗum e 3e mahasen kanko monsieur le maire Aliou Sall amen ñaago Allah kadi yo Allah rokkumo dañcude kadi 2e mandat hawo ɓeyda kadi ko waɗanno ko min mbiya monsieur le maire Baydy Bane amen ñaganoma Allah yo Allah rokkumo dañde mandat o kadi wona ɓuuɓa hoyba kadi e makko kanko noon nana junngo makko e mawɓe ɓe e 3e maso e sukaɓe ɓe nde tawno caggal ala nela ɗum kamɓe fof ɓe goni ko caggal makko amen ñaago Allah kadi yo Allah hoybin dongal ngal lampaji ɗi nana kuɓɓa sukaɓe ɓe kadi balle liggo mawɓe ɓe kadi balle ha no feewi e cellal ɓalli mumen nde tawno mawɗo so selli tan an ɓe haqqille ma deeƴat onon sukaɓe ɓe amen ñaago Allah noon onon ne radio moon e télé moon yo Allah nawru ɗum yeeso min calmini moon min juuri moon min ñaganimo ɗon Allah moƴƴere dendagal bandiraɓe arnoɓe min neldi ɗumen cellal e kisal modi fof a hoora e suudu mum e jaam e cellal e kisal ɗum noon on calminama on ñaganama Allah moƴƴere jarama assalamu aleykum mi salmini on onon sukaɓe joguiɓe radio Pulaar en ɓe mbeɗe daara jaam moon mbeɗe namdo cellal ɓalɗi moɗon e ko liggoto ɗon ko yo Allah wat hen barke e so ɗum ɓenni amin calmina chef de quartier amen Ba chef de quartier amen mo ganduɗa ko soyni moƴƴere ara fof foɗat adda e quartier muɗum mo ganduɗa chef de quartier coftuɗo amanani hay goto hande noon ko kanko noddunoɗo mawɓe ɓe mawɓe noon so keesi jiiɗi tan jaggi so jaggi kañumen goppata te kadi ko min jaggi ko kadi ene jaggo hande noddunoɗo hande ko maire Baydy Ba maire uji noon ene wayno ko Allah rokkuno ɗumen ene liggo ko kadi ene wayno kadi dañi to haaɗi joni kadi boni fof kadi ene yiiɗi ɓeydude neɗɗo noon kadi so liggima moƴƴere yiiɗi ɓeydu tan ɓeydente minen noon hande caggal Allah e nelaɗo muɗum e yettude Allah e nelaɗo e yettude chef de quartier amen e yettude sernaɓe amen amin jettima kanko Baydy neɗɗo noon koko wiya ko tan alay saago neɗɗo wawa liggodade fofof kono alay saago kadi so woodi to waɗi caɗele kadi ma haalane saabu ɗum wonko liggotoɗa cikka a timmini tawa wonko heddi caggal ma neɗɗo kadi wawa timmidinde fofof kodi kanko noon mona waɗa hen to doole makko kanno te kadi o ala jeere kanko ala to ala jeere wammimo tan ko Aliou Sall Aliou noon amin ñagono ɗum jaam Aliou amin ñagono ɗum ko tinda ko yo Allah rokku ɗum kadi jottade e jappere muɗum saabu ɗum ne Aliou jooɗi nde koko yaaji yaññi e oɗo jo gadduɗo on ɗo amin jetta Allah amin jetta ɗum kañum ne woppani leegal ngal kanko Abou Diop leegal ngal kala ko kewi hen mo ara adda radio makko adda télé makko o wiya kaale caɗele moɗon kaale yiddeli moon o yawa yaltinoya ɗum ne kadi koye yidde hoddiɓe muɗum e yidde bandumen eɗen ñaagui Allah noon dagueteɗo rokka o ñande Allah walli hay woote one woota yo taw ko yimɓe Macky Sall kañumen goni natte laamu ngu saabu ɗum minen koɓe goni e laamu ko minen bonnanani min haydara so wona ko ɓeydi min kanko Macky nen o mona waɗa hen ko wawi tabarakallah machallah hande sa yeeɓi télé hande a weltoto o udditi hande otoji makko laaɗe jordi nana doga miskina Allah fof jaknoɗo ma Allah wallu ɗum
hande so yiiɗi hoodde daña no hootir tawa hiiraani ɗum noon yo Allah waɗ moƴƴere waɗana en cellal mawɓe ɓeene ko ɓe kaali kone yoɓe ɓeydu tan sukaaɓe ɓeene kadi yo ɓeydu tan yo Allah waɗ moƴƴere Allah jarama on jarama yetti Allah min jetti on sukaaɓe ok bandiraɓe on calminama goto foof ko inde mum e yettode muɗum ko hande ko mawɓe ɓe jonta mawɓe jogui association muɗumen woni mo ganduɗa oɗo mawɗo bamen Daouda Thioune ardi ɗum ɗo henna e Médina Gounass ko délégué Ibrahima Ba ardi ɗo henna hande dar addimi ɗo henna ko hollirde darde mabɓe e yidde wallude hono candidat ji wonni e département Guédiawaye ɓe mbaɗ ɗum noon e commune aji ɗi foof hande ɓe gari ɗo henna e Médina Gounass pour watta ɗum kadi ɓe jewta kadi e maire o ɓe namdo ɗum ɓe ɓolli question ngaji no jogorno wuuro ngo e so tawi kadi Allah totti ɗum kadi holno foti jogorade e hol darde daroto pour mawɓe donc ɗum wonno hande yewtere nde programme jogui mi continue tan sabu ɗum ɓe jogino programme yaltin ɗo ndiyam ɗam huɓude lampaji maade école aji donc hande o dari ɗo henna hande o ko centre commercial o e jokkude axe uji woni pavage o e jokkude ɗum e programme mo joguino o kadi jam continue donc ala ko hesɗi ha ɓurti sowona ko renforcement kañum sabu ɗum caɗele min gonnoɗe min jawti on min pawi kam deuxiéme phase ko fewnude wuro ngo waɗ ɗum paade wadde canal uji secondaire e nder quartier ji e maare CM plus garage o ɗum noon so tawi ari e wadde renforcer éclairage o ha timma wona 100% donc e dispensaire aussi e centre éveil mo gonɗa nan ɗo sukaɓe janggue hen foof waɗe renforcer e rewɓe koɓe goyti ko ina wayno mataw ko wasde famde tan kono amina liggudorto e mabɓe hen saabu ko so tawi ko faade financement ji rewo nan ɗo kono noon ina waɗi ɓe ganduɗa jettaki ɗum ina wawi taw ko ganduɗa ko wasde andude so tawi jomumen gaari mairie ma kolle lawol mo ndewata mais nen jonta galle muɗum wiya mi tinani mi anda sa woni nder galle ma min mi yahata nder galle saka mi anda ko saka nani kono so tawi ari mairie annamdima walla wi minde mon nana financement ji holno yaari mon mbiye ko ni e ni e ni sabu ko fati bourse ji familial feccere mabɓe ne keeɓi rewɓe noon no keeɓi aussi yimɓe fof mbawa hebde il faut ko pamɓe paama ɗum aussi ko kalama ko won wettoɓe jumma yimɓe fof mbawa hebde kono sa heɓani neɗɗo nan continue ma nana heeɗi walla bande nana heeɗi way kona heeɗi il faut ko paamen ɗum noon yimɓe fof mbawa hebde ko ɗum woni haala ka kono inchallah min mbaɗ feere ha goto fof heeɓa wasiyama bandiraɓe ko yimɓe jahata élection ji ko yowon élection ngaji jaam élection jeere e ɓuuɓal yimɓe foof jaltume dow jaam Allah hokka mo ganduɗa kañum ɓuuri e wuuro ngo Allah hokka ɗum jam kon coordination ɓe joɓani ndigal ñun ñëpp nañu wotel Baydy Ba mag ñi nañu wotel Baydy Ba ci Médina Gounass d'accord nañ ci waa Benno Bokk Yaakaar inchallah kon Baydy Ba mooy suñu candidat fii ci